Ok, jooni noon, e woli ɗo, jooni e woli ɗo fii li, la, lo, e le. Le on e inni koko focci. Kala ka yi'uɗaa le e Pulaar, haray ko yilti e ko focci. Wano leeɓol, wano lekki, wano leggal. Jooni noon, inɗen lo on ko yilti e ko jillondiri. Kala ka le o woni, haray no addi idée piiji jillondirɗi. Wano sa ni sa loppi goɗɗum, anndi loppugol goɗɗum ko ƴettugol piiji ɗiɗi ɗi yaada, e ukkindira ɗi haa ɗi wonta huunde wootere. Wano ndiyan ni e bantara inna loppay, ukkindira haa wonta huunde wootere. Sa inni, innen galo, galo ko, gal on koko ñiiɓi, lo on ko ñiiɓuɗo e nder goɗɗum. C'est-à-dire que hara mo jillondiri e ɗum, hara mo ñiiɓi e nder goɗɗum. Ñiiɓugol nder goɗɗum ko yahugol haa tawa hara no fotondiri e nder huunde. O anndi hara ɗa fotondiri, c'est-à-dire que hara ɗa ukkiti e nder huunde nden pleinement. Ko ɗum woni wongol galo e nder huunde. Lo on, so inni, par exemple, lootagol, ko ndiyan ɗan ukkindir, ndiyan ɗan hara no jillondiri e ɓanndu ndun. Ko loppi, ko conci, wano bagi on conci ɗin, hara no jillondiri e ndiyan ɗan. Donc, lo on koko yiltiti e ko ukkondiri. Tata hara no ukkondiri haa wonti fayda wa huunde wootere. Wano lombugol goɗɗum. Ko ukkugol goɗɗum e hakkunde, e nder goɗɗum, haa ɗum wonta partie nder ton, hara no wonti huunde wootere. Jooni noon innuɗen kadi, la on koko yilti e ko waawete taƴiteede. So inni laana, a ƴetta laana, taƴita ndiyam. Laawol koko sendi e gauche droite, parce que laawol hara no woodi côté gauche, no woodi côté droite, ko ka rewete hara no fecci nokkelun kun pecce ɗiɗi, parce que laawol hara no fecci ka ngol rewri ɗon. Sa inni ladde, kaka wawɗa taƴitude ladde. Ko ɗum ɓenta e hollaande, la on. La on ko yilti e ko wawete taƴiteede. Ko ɗum inte laɓi. Laɓi ko taƴitirte, laɓi. Laɓi ko taƴitirte. Jooni innuɗen, donc, e waɗi le on, le on koko focci, ko yilti e ko focci. La on koko yilti e ko taƴitata, ko sendata. Lo on koko yilti e ko jillindiri, koko jillondiri, tata no jiiɓondiri haa wonti huunde wootere. Aha. Voilà. O, inden kadi li on. Li on ko mouvement vers le bas. Koko addi idée, ko jippitorto, ko woni e yaarde tellel ley. Kala ko yahata tellel ley, ko woni, ko fokkitir tellel ley, haray ko li on. Kala ka li woni ko ɗum ɗon. Donc, ene wano liwndu, koko tettata goɗɗum dow, jippina ley. Sa liiƴike, haray no wawa si a yanay. Sa leeƴike, leeƴagol. Leeƴagol ni koko focci. Bon, donc ko ƴa on haray kadi ɗaɓɓete. Mais liiƴagol ngol ko hara no wawa si a yanay. So inni linngi, linngi ko liƴƴi ɗin ko wontuɗi ley, et puis kadi hara ɗi jippoto kadi ley kadi. Parce que a ndaara linngi, ngi yaa ngi muta ka nder ni, hara ngi jippaade kadi ley. So inni liilugol, ko en gros, ko e ndiyan ɗan jippo yalta ka conci. Ko e ɗan sintu, a yalta ka conci. Donc, on liiɗon ko on idée yo goɗɗum yaaru ley. Voilà. So inni par exemple leppi, leppi anndi ko dessin ji, c'est-à-dire que tisi leppi on no dessinira noon, tisi ciifi ɗin ka leppi, anndi haray ɗi focci. Ko ɗum woni on le, ko ɗum woni le on. Le on koko focci. Voilà. La on koko fecci, koko taƴata. Koko wawete taƴeede ma ɗum koko taƴata, wano laɓi. Li on koko yaarta ley. Lo on koko jillondiri, koko jillata ma ɗum ko jillondiri, wonta gootum. Jooni, donc, e waɗi la e li e le. Jooni no min ni, en fait, ko ɗum woni vraie étymologie, en fait. Parce que haala men kan, so on ƴetti, enen ko hitooji jogindirɗen, jonuɗen ɗi firo. Haala men kan fof ko on temps ko ɓuri kon ko hitooji ɗiɗi. Sa ƴetti mboddi ko bo e di. Sa ƴetti gellal ko ge e lal. Sa ƴetti suudu ko su e du. Sa ƴetti siɓɓe ko si e ɓe. On yi toujours ko hitooji ɗiɗi. Enen hina karfeeje jogindirɗe waɗɗen haala men kan. Enen ko hitooji. Ɗi hitooji ɗon non, hina ɗi, en fait, ko limotooɗi. E wan ɗo ni, ɗum ɗo ko hitooji haala français kan. Sa ƴetti L on e A on woni la. Sa ƴetti M on e A on woni ma. Sa yehi ko école ko ɗo ɓe arto ma janngude. Sa yehi école ko ɗo ɓe arto ma janngude. Sa janngude arabu ko sifa ɗum ɗo ɓe arto ma janngude. Ɓe ƴenna, ɓe nde ba, ba e mi annda honno e dal, ɓe jonne ko firi ko. Ɓe jonne hito on, kono ɓe jannatama ko honɗum hito ɗum firi. Enen noon ko hitooji ɗi moƴƴindirɗen haala men kan. Ko ɗum ɗon noon woni vrai haala. Ko ɗum woni haala lasili. Mais ɗi haala wano maninka e haala ɓaleeɓe majorité on, parce que wano wasolonkaare nden tigi tigiri, ko sifa haala men kan, en fait, ko façon variation haala men kan. Mais so ƴetti français, anglais, o haala maninka e haala ɓaleeɓe bus, ko haalaaji fefindaaɗi. C'est-à-dire kamɓe ko karfeeje ɓe jogindirta. Hina hitooji. C'est-à-dire que so ƴetti karfeeje maɓɓe ɗen, mooji maɓɓe ɗin wawi tejjitude tan ko karfeeje ɗiɗi ma tati ɓe ukkindiri, ɓe moƴƴini harfeere wootere. O yii, wano latin, grec, français, ɗum fof ko noon ɓe moƴƴiniri ɗum. Mais enen ko hitooji ɗin. Hitooji ɗin noon, hina mo bee suɓanto hoore mum. C'est-à-dire que ko naturellement, no Allah moƴƴiniri cerveau humain on noon. Cerveau humain on, ko préprogrammé fii jonnugol firo kala hito. Ko ɗum waɗi sa yimi ɗo musique, an wonɗo Afrique, nana musique on tawa mo wele. Ma ɗum hara sa nani mo, o jiiɓete ɓernde nde. Ma ɗum o wullinte, ɓen musique slow. Hara o wullinte ko a musique on. Chinois jo mo nanta kan haala, ha hande o nanali ka. Kan kadi o heɗo ka, hara musique on wullinte mo, hara ko slow. Hara meme mo ɓernde nden. Fii on, ko parce que logiciel ko woni e nder men kon, hitooji ɗin, firo ngon ɗum non ko Allah programme. Ko définition on, ça veut dire que sa ukkindiri hitooji ɗin a moƴƴini ko ɓen tan mo kon, ɗum ɗon hiɗa waawi ƴettude ɗum jonna firo ngo faalɗa. Kono hitooji ɗin, ko hiton ko gootum. Wano o, le, e la, e li, e lo, ko mo wol ɗo kon, hay so yehi haala chinois, ma ɗum haala vietnamien, ma ɗum haala anglais. Ka yi'uɗon le on wo, si on ndaari étymologie, harna définition. Andi harfeere fof no mari définition mum. Définition ko honno nde wona gollitireede hannde. Ko honɗum, ko firo honɗum yimɓe ɓen jonnata nde hannde. Mais étymologie on, ko honno nde tafira. Ko honɗum wonno firo mayre ka tafoodi mayre tigiri. So yehi ka tafoodi mayre tigiri, on taway le on ko firi ka haala Pulaar kon, ko ɗum le on firoyta ka haala anglais, ko ɗum le on firoyta ka haala chinois, ko ɗum le on firoyta ka haala vietnamien. Donc, eni le on, ko yilti kala ko focci. Kala ka yi'uɗon harfeere Pulaar fuɗɗorike le, haray ko yilti e ko focci. Si harfeere fuɗɗorike lo, haray ko ko yilti e ko jillondiri. Wano loonde, andi ndiyan ɗan ukkete nder ton, andi ko goɗɗum ukki e nder goɗɗum. Ko ɗum woni on looɗo. Hara wayi wasi ko gootum. O yii. Jooni, sa ƴetti li on, ko action, ko mouvement, ko dillata yarta ley. Ko dillugol yargol ley ngon, on mouvement ɗon, on nden dillande ɗon, ko ɗum woni idée li on. Kala ka li on woni, haray ko goɗɗum woni yarde ley. La on, ko ko feccata. Kala huunde nde waawetende taƴiteede, ma ɗum senndeede, taƴiteede. Anndi sennde, en français ɓe na sennde. Sennde on ko Pulaar, senndugol goɗɗum. En français ɓe na sennde. Tappugol goɗɗum, en français ɓe na tappe. Ko haala men kam ɓuri kiɗɗude français. Haala men kam ɓuri kiɗɗude latin. Haala men kam ɓuri kiɗɗude anglais. Haala men kam ɓuri kiɗɗude o haala maninka, mi annda honno, honno. Ɗin haalaaji fof ko woɗɗi e majji noon, ko en fait ko version haala men kam, wano wasolonka. Ko version haala men kam. Jooni noon ɗum ɗon ko noon étymologie haala ɗaɓɓirte. Ko ɗum woni vraie étymologie.